ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ogo janjoli sincan sincu garba jamungela semme salka sowkela gurela doro lugge budama nyamanari ngabu labe ko waktu yoni atonema jawanɓe kame guide mbinde hatonto karsala ene jiyaye gardende kabruji mena to leydi Sénégal hoore jolidi ndi caggal jilluma ko tonto Argentine ñalawma hande omo tawi tonto Erevana tonto leydi Mauritanie sumgoji banno toon ko fate banggue sarɗi yankoɓe tonto le gala 6e kame arfat gala tambiɓe catala seni koliti ñande nogas e jeeɗiɗi ɗo hen lewru koko wattar toon dawala ɗimmala tonto leydi Mali halfinaɓe ñawoje leydi ndi wiyeteɓe magistrat en joɗima hanki jonde junde no fewi ɓe koliti yidde mabɓe ko hoorejo jagorɗo leydi ndi kame jagorɗo tambiɗo ñawoje kame jagorɗo tambiɗo golle leydi ndi yo accit golle mumen ko ɓuuri yawde e yaccade tonto leydi Guinée Conakry kene fotwonde waktuji tati lundi ɓene disnodira ɓe kolliti koɓe cifrodirno e laamu ngu go Haydara Gassani talata paɗe mabɓe jippo e boliɗi kala ɓe mbaɗa wuuro maygo kabruji mena han jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون battake jam gondaɗo Haruna Bokara Dia ko ɓiyuma cankiɗo Mamadou Bokara Dia ko ɓiyuma cankiɗo Demba Bokara Dia ko miñuma cankiɗo Aliwa Bokara Dia ko ɓiyuma cankiɗo Ousmana Bokara Dia ko ɓiyuma cankiɗo Aissata Baba Dia ko ɓiyuma cankiɗo Maimouna Bokara Dia ko ɓiyuma cankiɗo Hafsa Bokara Dia ko ɓiyuma cankiɗo Kadja Bokara Dia ko ɓiyuma cankiɗo Houray Bokara Dia ko ɓiyuma cankiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe gullo dendagal bandiraɓe jamugel naɓe ha toon to semminaɓe kala jaltugol aduna kikiɗe hanke o taw kadi yalteɗeno ko jinnaɗo mabɓe debbo biyeteneɗo Harana Cimbo taw kadi yalti aduna ko toon to jamugel yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeegom e jeetati ha fayenma duuɓi capanɗe jeeɗiɗi aɓe gullo dendagal jamugel naɓe e guure taariɗe jamugel kala e ha fayenma toon to semme e guure taariɗe semme kala eɗen nelda duwaw dendagal ɓisumo kala nde gueno yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala musidɗo biteɗo Haruna Bokara Thiam ne rutta duwaw dendagal bandiraɓe jamugel naɓe hay bandiraɓe duwinoɓe e ɓoggi karalleje kala omo wiya kadi yo gueno windanen ha baraji enen kala e julɓe eɗen nelda duwaw dendagal ɗesgu makko kala ɗen mbiya wotto barke makko naate leydi taw kadi yettini ɓattake o ko goto e sukaɓe makko taweteɗo toon to Côte d'Ivoire taw kadi ko biyeteɗo Haruna Bokara Dia kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande sappo e goho yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetate kabruji men ɗemgal pulaar no mbiruɗen e gardidi kabruji men jillu hoorejo leydi Sénégal guilalit ɓennuɗo henno taw kadi ko toon to Argentine ko fate banggue joué olympique taw kadi ko jogorɗo wadde e leydi Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kikkiɗe hanki on hocci laaɗa ndi wawa gam yaɓande toon to Erevan taw kadi ganda koko fate banggue jonde taw kadi ko francophonie jogorde wadde toon a ñalawma hande kame janggo kala ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale janggoɓe duuɗe taw kadi ko duuɗe privé duuɗe jaaɓi hajji taw ko privé taw kadi ganda ɓeɗon sukaɓe ko dañɓe ko wiyete seeɗan fagal mabɓe ɓe keɓani yaade taw kadi koye duuɗe laamu kamɓe noon laamu ngu neliɓe koye duuɗe privé yogay mabɓe hanki jippima e booli gam hollirde metti mumen tuma kayde duuɗe privé ɗe diddi yogay sukaɓe
to kadi ko be laamu nelno ton caggal on ɗe ɗon addude nde kolliti wonande kayne ndewa laamu o kene fota wonde 16 to kadi ko milliard e koppreje franc CFA kamɓene ɓe kolliti ɓen janngoɓe duuɗe taw kadi ko duuɗe laamu ha yetti duuɗe privé kala ko sukaɓe leydi ndi tene kadi ko hono mabɓe en yidde mabɓe noɗo saaha mo gonɗen ko ɓen riddaɓe kala yo gartire ɗeɗon duuɗe beele kadi laamu ngu wawa kadi yebde koppreje ɓeɗon beele kadi kamɓe kala aɓe mbawa jogade jangde moƴƴere hono no ɓen janggoɓe duuɗe laamu jangguirta ni hen ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaali Aliou Sall taw kadi ganduɗa kam woni maire Guédiawaye kanko noon wayaltini kene fota wonde defte jonɗe no fewi taw kadi so tawi qimama e koppreje mum ko koppreje jonɗe no fewi gam wallidde lycée banque islamique taweteɗo toon to Guédiawaye ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ɓoyatama Dakar seeɗe ɗom ka haalaɓa ha wiye ceer caggal kay gollorgal taw kadi ko forage mawɗo ngarɗude taw kadi ko bawɗo yaltinde diƴƴe kewɗe no fewi toon to Thiès e nder falde Thiès golle taw tan ɓe kolliti wonande kay gardiɗo nokku o ɗo tan e lewru décembre fandu wonande tan ɗo e mayirɗe nde ɗo hen hittande ma Dakar heɓ ndiyam kelalama kala ɗo gonɗa ma dañ ndiyam ha timma ma dañ ko woya e Dakar so wona ko wona kay mankugol diƴƴe ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Rissa toloɗo saaha mo gonɗen ene jogui pelle taw kadi ko dariɗe gam wallide yogay sukaɓe beele kenne ceerayi human binnago tente fedde witende ana kamɓe noon ɓe darima darde fayidinde no fewi gam heblude kene fota wonde 49 taw kadi ko sukaɓe rewɓe kamɓe worɓe ko fate banggue nehgol liɗɗi ko wona ɗum ko kadi gam fewnude ko fate banggue ñamde liɗɗi kam fewnude kadi ko fate banggue ndema taw kadi koye nder ndiyam beele moni kala ene wawa dañde fartaŋe wawde gollade ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale Mariama Sagna taw kadi ko baranoɗo toon to Kerma Sar ñande aset ɓennuɗo henno ɓandu makko noon ko hanki tigui suuta toon to Dakar nawa toon to Bignona falde Bignona nokku biteɗo Kañobo ko toon tigui o wirete taw kadi o wirete ko ñalawma hande o caggal nde yimɓe tata pawa juuɗe tataɓo noon yitaka hen ɗiɗo ko dognoɓe saret ɓen tigui jooɓi fittandu makko hen goto wiyete ko Ousseynou Diop goɗɗo noon wiye Saliwa Boyi goɗɗo noon wiye Khadim Gueyne wonde suka debbo goɗɗo camcamo kamɓe noon paama junggo heddi goto ya saret en taw kadi ko ɗeɗɗunoɗomo oɗo saaha noon dadiɓe en jiilomo gam fawde e makko junggo ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen toon to Kermassar caggal nde wargoji mbaɗi toon balɗe tati taw kadi ko ɓurtuɗe no fewi subaka hande o goto e gollotoɓe taw kadi koye jagorgal kalfinal ngal ko fate banggue cellal ɓalli taw kadi ko biteɗo Ousmane Diouf dawannoɗo e golle mum taw ko fate banggue cellal ɓalli kam tigui yana subaka hande o caggal kadi nde fi ha laaɓi reedu taw kadi yarata koye duuɓi 49 oɗo saaha noon ne tawe to coɗi tawde tawte toon to Pikine e wiide Diayde RFM omo heddori kam o suwa taw yaltoɗo hen aduna eɗen mbiya tan yo gueno rokkumo cellal timmugal o tawti ha koreji makko wawa yahde e bolol makko ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗon soɗen teski noon lawol laanen joni taw kadi ko keesa potka rewde ɗon ɗo Yeumbeul Sud soɗen teski noon woni yenade taw kadi ko ceernojo biteɗo ceerno Mala ceerno Amadou Mal caggal nde yenade makko nde o sankino hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati o wira e galle makko taw kadi ko toon to legal taw kadi ko toon to legal Demba Seka toon tigui o wira noon taw ko Yeumbeul Sud jaranoɗe duuɓi jeeɗiɗi caggal nde wonande kay nde ɓe pewni lawol ray haaɓe gaare yenande makko firtata koma yenande itte nde lawol ngol wawa jokkude caggal noon ɓen hettunoɓe oɗon fannu kolliti noon e keeɓi gam ittude yenande talata ɓennuɗo henno jamma sanga 23 heures ha fayma 2 heures jamma ko nden tigui ɓe dañi ittude yenande kono kadi koreji makko dañani tawtorede ɓe kolliti ɓe mbawa larde ɗum ɗon kono kadi yenande ittama e dow teddugal e sutoro e surare e tawede yogay sapeur pompier en ko wona ɗum ko noon wonande kay préfet mo Pikine yamiri wonande kay oɗo saaha yo golɗe puɗɗo caggal nden ɓe guitti goskiki ha laaɓi ko nden tigui ɓe dotti ɓeɗo hen witeɓe sapeur pompier ko ɓen tigui ɗofti goskiki sanga 4 heures jamma gam nawde ɗum toon to Ɓokki Diawe toon woni wuuro makko toon tigui yenande jogori wattoyede eɗen mbasiyo tan bandiraɓe oɗo saaha mo gonen soɗen teski gonɗen koye jamanu ɓamtare kame ɓeydare saaha kala laabine pewne laabine garɗine ɗum noon ɓuuri yodde noon so tawi neɗɗo maayi yo tinno nawe guenale beele kadi oɗo saaha ɗeɗo gueɗe kala mbasa heftare ɓe mbiya tan yo gueno yurmomo yaafomo
joni tonto leydi Sénégal keddotoɗen mayen kalem tonto leydi Sénégal keddoɗe mayen kal madi keñana taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo e landa PDS gardinoɗo wonande kay sarɗiyankoɓe PDS tonto sud sarɗiyeji ndu leydi Sénégal kanko noon oɗo saaha mo gonɗen wacciti golle makko ha laaɓitene kadi o holliti oɗo saaha mo gonɗen o holliti oɗo saaha mo gonɗen ma o jee e ƴamoɓe lefollamu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya joni tonto Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Sédhiou hakkude Sédhiou kame Kolda accident musto waɗi toon ha ganduɗa cukalel jaranogel duuɓi nayyi ngel tigui wasiyana fittando muɗuma caggal noon wonande kay ngel ɗon cuga wonande kay ngol ɗo hen lawol hakkude Sédhiou kame Kolda e guila tan ngol fewna wonande kay dognoɓe werlaji ɓe dograta seesa e kala saaha ko doole dograta finaɓe toon ɓe noon kamɓe kala ɓe pottite lawol kamɓe kala ɓe kolliti mette mabɓe no fewi caggal oɗo hen periɗo ngel ɗo hen cukalel hay dartaki tene kadi suwa taw yitede ha joni toon to Sénégal keddoɗen wargoji kewi e nder leydi Sénégal wonande kay Pierre Goudiaby Atepa taw kadi ganduɗa ko poste candidat hitande ujunaji ɗe sappo e jeenayyi holliti ma jee e himɓe mum wonande kay so tawi ne waɗa ko wiyete luuma jaribu gam haalde ko fati ɗiɗo hen wargoji ko fate banggue kuulal wari warto oɗo saa noon ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala ɗum kalata ɗum noon eɗen ɗamini tan ɓoyatama ɗum haale so tawi kay woni wargoji kewi foti tan ko artirede ñawoje dine l'islam e barɗo neɗɗo kala e tayaɗo yo fittande mum ɗoofe wedde ladde sen jeewi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie catal seni tambiɗo ko fate banggue sumgoji leydi ndi e gaddugol Mohamed Ould Vala o holliti wonande oɗo saaha mo gonen dawal ɗimmala taw kadi koye nokkuji ɗiɗi toon to mairie mo 6e kame mairie de arfaɗa oɗo saaha noon wattata ko nogas e jeeɗiɗuɗo hen lewru caggal kay nde jibre mawɗo ari toon caggal nde windino ɓatake fade kay e laamu ngu wonande kay oɗo saaha mo gonen yo laamu ngu yurnito ko woni e ɗiɗo hen dossier ji caggal ko nogas e jeeɗiɗi wonande kay ko nden tigui ɓe mbatta dawal mabɓe ɗimmala e nder ɗeɗo hen leeɗe ɗiɗi ko wona ɗum kono windino ɓattaki wonande kay ɓen gollotoɓe catala sini kamɓe kala goleru fandu kamɓe kala koɓe ɗacciteɓe gam fatude e golleji mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Saharame Diaɓe kolliti wonande gardiɗo e sud sarɗiyeji leydi Mauritanie wula deyya oɗa ñalawma hanki noon walla mbiyen tan ñalawma hanki o goɗɗo dañama taw ko cukko makko ɗimmo biteɗo Bojela Wuld Hamid kam tigui oɗo saaha woni cukko taw kadi ko gardiɗo sud sarɗi leydi ndi firti noon oɗo saaha mo gonen caggal Wul Beya wona karɗo cellal no fewi ten ko foti surtade toon to leydi France gam safoyade ko ɗo hen hardan taw kadi ko ɓalejo taw kadi ko jeeyaɗo e lignol hardeji ko on tigui fotata ardade sud sarɗi ndi leydi Mauritanie oɗo saaha noon teskama wonande kay kanko wona e landa IPR kono ɓatti landa IPR caggal kay jaggandemo dawal ɗimal wonande landa IPR oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen koye oɗon fannu keddoɗen ari ɗimmo taw kadi ko cukko hoorejo ari ɗimmo cukko hoorejo wonande kay suudu sarɗiji leydi Mauritanie ko jeeyaɗo e landa wasula biteɗo Cheikh ni Wuld Beya Wuld Beya ka Wuld Beyba jafoɗon kam tigui ari ɗimmo e goɗɗo walla kam ɗi ari ɗimmo goɗɗo kay garɗo tataɓo biteɗo Mohamed Wuld Zizim taw kadi ganduɗa on ari tataɓo goɗɗo garɗo nayaɓo ko biteɗo Mariama Ba on woni garɗo nayaɓo taw kadi koye ardiɓe wonande kay suudu sarɗi ndu leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jani Al Arabiya ɓe kolliti wonande dadiɓe Tavraha Zeyne pawi juuɗe men e Cameroun najo goto e ɗiɗaɓo goɗɗo ha e tataɓo goɗɗo kala taw kadi ko cité place toon tigui ɓe pawi makko junggo caggal kadi o joguino carton woni hen tigui ko konjama ko wiyete Sangara oɗo sano tawama mo tawe juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to Tavraha Zeyne ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali landa sawab wonande kay Sahara Média holliti gardiɗo landa sawab holliti metti mum no fewi ko fate banggue wonande kay ɗeɗo hen piile cattude baɗaɗe e ɓeɗo hen jeeyaɓe e landa Iran Mauritanie caggal kay daradeɓe gam wideɓe neɗɗo mabɓe waɗani wiyani yo accite yo tawtore kay wonande jonde sarɗiyankoɓe e nder sur sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie dadiɓe leydi Mauritanie piiɓe piile musɗe no fewi hawde saaha mo gonen yo gay mabɓe ne tawe cuuɗi cafri tawete toon to leydi Mauritanie kamɓene ɓe ñiŋi ɗum taw kadi ko ñiŋore mawde no fewi ha joni koye oɗon fannu keddorɗen Biram kame yadimo
mum kala gaddi kayto laamu ɓoyatama ɓe porte plainte wonande kay dadiɓe leydi Mauritanie taw kadi ko caggal leydi caggal kayɗo saaha mo gonɗen piile musɗe gañalde baɗaɗe e mabɓe kamɓe ɓeɗa hen fiyaɓe toon to sursarɗeji ndu leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witen adararen fo ɓe kolliti wonande sitina moɓodirala waɗi e yesso galle hoorejo leydi ndi taw kadi ganduɗa ko jinnaɗe oɗo hen gorko dumbaɗo taw kadi dumba koye leydi Mauritanie taw kadi o jeeya ko toon to Nouadhibou biteɗo Bekkaya woldo ejiyed taw kadi ganduɗa ɗe worenduno dossier ji kala ɗaccitama kanko goto jagga toon guila hitande ujunnaje ɗe 14 kamɓene yidde mabɓe ɗo saaha mo gonɗen ko yo ɗaccite ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaali jaydi adara en fo ɓe kolliti 1jeeɗiɗo ñaguima hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha yidde mabɓe ko duɗal taw kadi ko mahadara manggal anduɓe yo uddide taw ko guddagal e nder leydi Mauritanie kono ne kadi almameɓe kami ulama o en ha tente cheikh biteɗo cheikh Mouhameda Lamine Wuld Talib Eli kam tigui windi ɓatake faade hoorejo leydi ndi ɓe kolti ngal hen duɗal angal jangguino ko yoni oɗo saaha yidde mabɓe ko yongal uddite ha joni toon to leydi Mauritanie keddotoɗen ma en kaali adararen fof ko jaydi witen Wulqadda Mouhamed Wulqadda taw ko gonnoɗo sarɗiyanke suudu sarɗiji tokosude dumbanoɗo e leydi Mauritanie ɗaccitanoɗo kene wona lewru rokkino galle makko ma fofto e galle makko kanko e suka makko joom suudu makko lewru taw haalata haydara o waɗata oɗo saan o holliti ma o rutta e dingiral gam jokkude combaji makko gam jokkude haare makko faade potale nunɗala nde wawata artude e nder leydi Mauritanie sen giwi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Maroc koninkoɓe leydi Maroc halfinaɓe maaje kaɗe leydi Maroc e pelli ñalawma heccanko taw kadi pelli ko laana mbarka kene wona capanɗe jeeyo e jeeta taw ko fanoɓe toon to Espagne ɓe piiɗi hen goto kono kadi wonnoɓe laana ɓe kala kollirama ko ɓiɓɓe Maroc naɓe oɗo saaɓe tawe e juuɗe gendarme ɓe taweteɓe toon to Rabat sen giwi toon to Maroc paɗen ko toon to leydi Mali magistrat en woni ñawoɓe e caggal jonte jeetati kene wona capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ñalawma hofgo juuɗe taw kadi ko ñawoje nder leydi Mali ñawoje godani cuuɗiɗi kala koko kippi walla mbiyen koko gudda cuuɗi taw ko dumbirɗi kala nana mbi dak yimɓe hay goto ñawaka kamɓe noon hanki ɓe jooɗima caggal kayde laamu ngu kuppi ko fate banggue jaɓɗele mabɓe e kamɓene ɓe kolliti oɗo saaha yidde mabɓe ko hoorejo jagoɗo woni Soumaïla Boubé Mayga e kamɓe jagoɗo kalfinaɗo ñawoje ne wone jagorɗo golle taw kadi ko ɗen bita Rakiatou Talla e kamɓe kala yooɓe ɗaccit golle mabɓe ko ɓuuri yawde e yacca ha joni toon to leydi Mali keddoɗen Ibrahima Boubacara Keita ho ciilano mum ndiwa hanki gam yaɓan toon to Armani gam tawtoroyede jonde ko fate banggue francophonie waɗore toon toon to Armani ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale jillu hoorejo jagorɗe Estona taw kadi ko biyeteɗo Juri Ratassa yettima toon to Mali wonande kay guila ñande aljuma nde jillu makko noon waɗani fartagui mawɗo wonande leydi Mali o holliti Estona ma wallita leydi Mali ko fate banggue ndenka kame kisala haɓade pelle ceɓɓitiɗo ko wona ɗum ko kadi maɓe ballit leydi Mali ko fate banggue garɗingola weeyoji ko fate banggue oɗo saaha mo gone ko wiyete numérique o holliti ma leydi Estone ɗoftodir e leydi Mali e yoga e fannuji caggal nde witti e yoga e nokkuji e nder leydi Mali haɗi Ibrahima Boubacara Keita ɗannat taw ɓe mbaddi hirande wonde fayde gam wostodirde miijoji toon to galle Koulouba ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Douenja e joom weeli en kaalino hanki wonande yimɓe jeegoma dahanoma toon sofore emprunté yimɓe ɗiɗo woɗɓe kamɓe ɗiɗo woɗɓe kamɓe kala ɓe ɗaccitama oɗo saaɓe celli aɓe nayi jaam tene ɓe kolliti haydara ala koɓe mbaɗa hakkude Douenja kame jaam weeli wonande kay ɓeɗon dahnoɓeɓe e toon to Kulikoro paɗena nokku biyeteɗo Juwila tonne kadi oɗo saaha teskama toon guyka nayyi kene fota wonde temedde tati naggue ko ɗum tigui woni ko teska ko wujja toon caggal nde ɓe noddi wonande kay dadiɓe taweteɓe falneɗe ɓen gaari binditima kono ɓe kolliti aɓe gandi wuyɓeɓe kono so tawi haalama haydara ko gasata saabu ɗiɗo duuɓi kala aɗum feeña e nder falde Kulikoro ko wona ɗum kono ɓe kolliti wonande ɓen wujjoɓeɓe so tawi ɓe naggama ɓe dumbama e cuddumbirɗi ɓoyata ɓe jiiye boowal tene kadi soɓe jalti wonata kadi ko kulhuli mawɗi wonande ɓen addannoɓe kayitore laamu oɗo sanon ko laamu tigui woni caggal mabɓe e motani koɓe kala kamɓe ɓe jiiten ko ndenka e kisal faade e dabeje mabɓe e sen giwi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen kene fota wonde waktuji tati taw kadi ko landaji lunde dentuɗi e gardugol sello Dilen Diallo ɓe mbaɗi battu mabɓe gam yurnitade sifanɗe ɓe ciifodirno hakkude mabɓe laamu ko fati banggue peccugol mairie ji e conseiller ji leydi ndi kala ala hen kala ko laamu ngu hormi oɗo sanon ɓe kolliti e kamɓen talata parɗo hen Conakry ɓe mbaɗa ɗum ko wuuro Maygo tene kadi maɓe jokku soppoji mabɓe hono noɓe kowno wadde hono noɓe gewno wadde e kala saaha
sen giwi tonto leydi Guinée paɗen ko tonto Côte d'Ivoire candidat biyeteɗo candidat taw kadi ko ƴamowo ko fate banggue sumgoje leydi ndi taw kadi ko sappo e tati nduɗo hen lewru docteur Amiya Bakry nuwela kam tigui wiya tep caggal noon taw yinno tigui ƴamde koye nokku biyeteɗo Louha Djiboua toon tigui o yinno ƴamde ko wona ɗum ko noon o soodino terre goto taw kadi terre o ko mawɗo no fewi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi taw kadi o soodi oɗon terre kene foronde temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi million e koppareje franc CFA e nokku taw kadi ko biyeteɗo Riviera Golf e hollitama noon wonande oɗon terre mo sonno wona terre tigui taw kadi jeeyɗomo wona on tigui jeeyi ɗum noon sa jaggui gujjo hollima mo yeeyi firti kamɓe ɗiɗo kala koɓe wuyɓe ɗum noon saabi oɗo saaha omo wiya teɓ omo tawi e juuɗe dadiɓe ten kadi o jeyno koye gembiɓe gam wadde luuma jariɓe gam jeeyede e ƴamoɓe taw kadi ko conseil ji toon to Louha sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗen Afrique mba wurde taw France tawaka caggal leydi Mali ko Barkhane woni toon ne tolnira kuure condi keerol hakkude mabɓe Niger e toon to Niger aɓe tacca ɓe gayno toon kuure condi toon to Burkina oɗo saaha mo gonɗen Barkhane nan toon wallodira e koninkoɓe leydi Burkina Faso caggal yidadude nden kay kisal toon to Burkina ha toon to Tchad toon e kala ɓen toon tolnira kuure condi ɗum noon firtirana ko Afrique wawa yaade gaga hen leydi France koninkoɓe Barkhane oɗo saaha mo gonɗen mbeɗi juuɗe fade koninkoɓe Burkina Faso oɗo saaha ɓe jogui ko wiyete gazelle woni lella kame tigre woni tigui cewgo oɗo saaha noon aɓene tigui goni e dow hélicoptère aji mabɓe aɓe tolnira kuure condi gam yoɓade pittali wat boniɓe e nder falde Burkina Faso sen giwi toon to Burkina paɗen ko toon to Sierra Leone hakkude Freetown e Beijing woni tan hakkude Sierra Leone kame Chine oɗo saaha noon caggal nde ciifal sifodiri noon hakkude mabɓe taw kadi sifna ɗum ko jagoɗo kalfinaɗo ngaalu mo leydi Sierra Leone nde sifande noon wanno ko mars hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɗoɗon gonɗen ko fate banggue bowal laaɗi diwoje kesala beele wawa garne toon to Sierra Leone caggal on e qime ɗeɗon koppareje ɗeɗo cifodirno kala ma won temedde 4 million taw koye koppareje dollar oɗo saaha noon kamɓe ɓeɗe hen Sierra Leone naɓe ɓe kolliti ɓe mbawata ɗuma tene kadi ɓe dartini golle ɗe ko ɓuuri yawde e yaccat caggal ngal ɗon bowal ngal fonno tigui gasde ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi oɗo saaha ɓe kolti ɓe pukki maɓe dutto e bowal mabɓe laddi way kingala ɓe pewnirɗum ɓe mbawa jokkude golle mabɓe sen giwi toon to Sierra Leone paɗen ko toon to Libéria gonnoɗo joom suudu Sar Taylor taw kadi ko laaminoɗo leydi walla tan mbiyano rebel leydi ndi joɓinoɗo pittali jonɗi no fewi e nder Libéria addi toon gueruji cattuɗe no fewi hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho ha fayenma hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi kanko no woddoguino fano ko toon to Londres kanko joom suudu Sar Taylor taw kadi ko biteɗo Ange Rêvé kanko Ange Rêvé kanko noɗo saaha mo gonɗen wa ñawama toon to Londres ni suudu ñawore Londres holliti haydara ala ko waɗi e ɗiɗo hen gueruji waccitama o yeehi bolma ko jaro duuɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi caggal nde gorko makko taƴana duuɓi capanɗe joyyi en relo e kasso sen giwi toon to Libéria paɗen ko toon to Ghana catal tammingal ko fate banggue yurnitade bonnoɓe deedi e nder leydi Ghana taw kadi ko catal bitegal GH ɓe kolliti wonande kene foronde ujunnaje kene foronde ujunnaje yonɓe no fewi taw ko sukaɓe rew bonnuɓe deedi e nder leydi ndi limotako kono ɓe kolliti kene wona sappo e tati e temedde jeenayyi e sappo e tati ɓiɗɗo gananajo ko maayi e nder hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi taw kadi saabi ɗuma ko bonnugol deedi eɗen mbiya tan bonnude reedu firtani haydara neɗɗo so tawi tan a wakkilima ha woni reedu tinno jibin ɗum woni fandare sen giwi toon to Ghana paɗen ko toon to Nigéria suka tokoso jarawo e duuɓi capanɗe tati e joyyi kam tigui woni jiyeteɗo e ƴamoɓe lefol laamu hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi taw kadi ko toon to Nigéria e landa mbiyetega AAP kanko noon o wiyete ko cike e cukbe taw ko guuro toon to États-Unis Amérique entrepreneur e kadi gollotoɗo e fannu taw kadi ko technologie ga oɗo saaha noon hollitama ko suka togos te mawo jeeye e ƴamoɓe lefol laamu e kanko o holliti mawo yaadu kay oɗo hen biyeteɗo Mouhamed Buhari jiɗɗo ƴamtude dawal ɗimmal e nder leydi Nigéria toon to Tchata pelodiral gulgal jeewo hanki hakkude koninkoɓe Tchada ene wonde Boko Haram taw kadi ɗum waɗi koye nokku biyeteɗo Kayga hakkude mum e nokku biyeteɗo
biteɗo kiji toon tigui walla mbiyana kinji toon tigui ɓe pellodiri ha ganda konin koɓe jeetato ɓe hinde konin koɓe jeetata taw ko jeeyaɓe caada mbasi en pittali mumen kene forwonde 49 taw ko boniɓe jeeyaɓe Boko Haram ɓenne kadi mbasi hen pittali mumen tonto leydi Gabo paɗena procureur biteɗo Olivier Ozua holliti wonande kadi ɓe nayo duppunoɓe taw kadi duppunoɓe ɗeɗo hen balɗe mairie mo Ndiolé Ndiolé ko wuuro ene tawe kene fota wonde 225 kilométre hakkude mum e Libreville ɓe noon nanggama kamɓe kala e nder Libreville ɓe tawi cuuɗi dumbirɗi ma ñawre mabɓe yen caggal kayde wiya ko landa PDS gagni toon ko ɗum saabi ɓe duppi méride taw kadi ko toon to Ndiolé sen giwi toon to leydi Gabo koto Tanzanie paɗena subaka hande o milliardaire Afrique naɓe ɓurɗo hewde ngaalu biteɗo Mohamed Dewi kam tigui daha hande toon to Dar es Salaam noon ko lamorgo Tanzanie ɗon ɗo wono e hôtel goto taw ko salo mawɗo no fewi waɗa coftal ɓalli ko ɗon tigui sagataɓe nayo taw kadi ko bomiɓe jeesi men ko ɓen tigui dahimo ha oɗo saaha mo goni andake taw kono dadiɓe nana mbaɗayma ko jiilawa toon to Somali Sebab taw kadi ko wat boniɓe kolliti jooɓima pittali joyyi hen goto jeeya ko toon to Britannique taw kadi ko ñukkinintoɗo wonande laamu leydi Somali kamen laamu Britannique ko fatte banggue Shibaba kamen ɓe jooɓima pittali ɓeɗon toon to leydi Égypte Mohamed Morsi ko laaminoɗo leydi ndi hitande 2013 ha Al Sisi ittimo e laamu derguiti laamu makko ɓiyi ko noon biteɗo Abdoullahi Morsi fawama junggo caggal nde holliti e nder jayde Amérique wotere kadi ko haali toon ko laamu ngu holliti ɗum wodani ko fenade caggal widemo bammakko hay goto wawata yiide bammakko hay kamɓe koye mabɓe soɓe jiiɗi yaade salminode babo laamu ngu jaɓɓatta ɗum noon kankoɗo hen o fawama junggo caggal hollirde laamu ngu ko haali ko fenade ɗum wodani oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji mena jolam jaberi sawti wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Armani kame États-Unis d'Amérique e ha toon to Singapour Ghali Abouba bisimilla maɗa jaam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jabiri koto Armani puɗɗortoɗen RFA ko lamorgo leydi Armani alkamisa hande o ko batu pottamle miw batu manggu woni batu taw ko ɗeɗo fedde witende OIF woni francophonie ko mun batu jooɗi to ko nden fedde jooɗi toon batu mumen ko ngol ɗo noon waɗi lawol 17 wol lawol ko francophonie ene jooɗo nden jonde Armani noon ko ngol ɗo woni lawol gawanigol ko leydi Armani ne yuɓɓina batu international sommet international mbaɗo ni mawnude ko ngol woni lawol mabɓe garwanigol rewɓe leyɗele hewɓe ko wayno Emmanuel Macron ko wayno Trudeau ko wayno Michel e wonɓe ardiɓe leyɗele Afrique ko wayno Ibrahima Boubacar Keita ko wayno Macky Sall ko wayno Mamadou Issoufy e wonɓe ne tawe toon nottade e batu ngu e ñalawma hande o noon 54 tergal wiyeteɓe membre plein droit ma cuɓo ɗaminiɗo wonde ɗaminiɗo gardoto ɗaminiɗo ardade fedde nde ɗo e duuɓi 4 garoji woni tigui ko wiyete secrétaire général de la francophonie e oɗo saaha joni noon hakkillaji kewɗi ene gaddi kay ko oɗo debbo taw ko Rwanda najo biteɗo Louis Mushikiwabou ko kañum ɗamini suɓede kanko noon o fonno ɗaftodirde koye debbo kanadinaji kanadianaji gaddiɗo ɗiɗo duuɓi 4 ɓennude taw kañum ardi fedde francophonie nde e oɗo saaha joni noon on debbo caggal nde hakkille makko faami kay wonde leydi France leydi Belgique e dendagal leyɗele Afrique ɗe foof ɓe gonani ko oɗo debbo taw kadi ko debbo Rwanda najo biteɗo Mushikiwabou kamɓe nde o andi ɗum noon ko ɗon tigui o felliti ƴittude wadde retiré candidature makko e oɗo saaha joni noon kanko debbo Rwanda o ala mo ɗaftodi e ñalawma hande o mo suuɓi tigui ardade ndeɗo fedde witede francophonie ɗo e duuɓi 4 paaɗi koto dowlaji tentuɗi Amérique paaɗen hendu hewndu doole yadude toɓoji indiradi ouragan Michael ndo maɓɓima e ñalawma hanki o e ngor ndiɗo leydi noon ngoɗo wurro walla oɗo état biteɗo Floride tawateɗo e nder dowlaji tentuɗi Amérique to banggue hirnangue to banggue rewoɓajo hirnangue e leydi état o mbiyen hendu ndu noon ko hendu hewndu doole no fewi ndu addi ɗo bonni toon kuuɓeji kewɗe jani toon koɗande kewɗe keeli hen fodde yimɓe nogas jayama hen jayaji musɗi no fewi neɗɗo goto kadi wasi hen fittadu mum kikiɗe hanki o noon hendu ndu ummima e ngon on état biteɗo Floride ngu yen ndu yaɓini tigui so wiyete Géorgie ndu yaɓini Géorgie noon sanga 17h30 kaw ouragan o e kala waktu ene doga ha 102
km/h koto leydi Singapour cakkitoɗen lana ndiwa ka ɓuurka mawnude hattani wawde ɓoyde e weeyo tawa juuraki ko alkamisa hande o ko hande tikka fuɗɗoto golle makka ko leydi Singapour noon ko kañum jeeyi lana ka hinde Airbus à 350 900 ILR ko jogui noon kanko noon ko jalogal makka ko ski 22 ko sanga 23h35 e waktu Singapour e ngan sanga Fouta e Kumbaru ene woni 15h35 woni 3h35 kikiɗe ko nden tikki ka diwata maka diwu Singapour ko yaɓana leydi ko yaɓana New York ko maka wat noon waktuji 19 e weeyo tawi ko juuraki maka diw kene guime 16 ujunere kilométre e temedde jeeɗiɗi woni 16 kilométre hakkude Singapour e New York e ko jogui hattani jollude 160 neɗɗo tawa lana ka waɗi ko place uji ɗiɗi pecca hen nokku hen place hen nokkuji koye 67 place woni ko wiyete place business woni tigui place uji ɓurɗi serde ɗi hen 94 place ko place économique woni place uji ɓurɗi werde ɗi Abdoulaye Sarr en kewi jolde ɗi kan lana ka noon ko dana diwo ko hande ko noon hay goto kuppani place économique woni place ɓurɗo werde hay goto kuppani hen yimɓe foof kuppi ko place uji tirɗi ɗi ko hande noon ko fuɗɗoto golle makka e ko gollina kadi 13 neɗɗo ene gollo e nder lana ka hen ɗiɗo ko pilotaji hen ɗiɗo ko copilote en woni tigui no appantiji ni heddiɓe ɓe ko gollotoɓe lana hen woni ko wiyete membre d' équipage wali Abouba aɗa andi kaɗo hen lana ka wiɗi tan ko jurnude ko toon to Lugsayba gorgola lappol palol dande ma ɓoyata kañum e hoore mum ma wattu fewnude laaɗi mum diwoje kabruji mena jolam jaɓiri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena